yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko altine balɗe nogas e jeetati e lewru jeenayyi ɓuuru balɗe nogas e jeenayyi lewru jeetati ɓuuru hitande ujunnaji lewru jeenayyi ɓuuru hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi oɗo subaka to Burkina Faso leydi ndi heblanoki haare e banggueji kewɗi e saaha moɓe ƴettata laamu ko konnguɗi horejo laamu fadde ngu hono capitaine Ibrahima Traoré o waɗi yewtere hanki e yeeso jayniyankoɓe ɓe o suuti konnguɗi ko saabu janggo capantati lewru jeenayyi ɓuuru waɗata duuɓi tati ko saminere laamu waɗi e nder ndi leydi Burkina Faso o holli wonde Burkina Faso no e lawol pewgol ngam folde kuliyankago ma en keɗomo e ley kabaruji ɗin to Mali ko hande ñawore Moussa Mara horejo jagorɓe kiiɗo leydi ndi udditta to Bamako lamorde ndi leydi o no tuuma lundade laamu ko alda e sariya omo nanga guila go'o lewru jeetati ɓuuru faltindu koreji makko jiiɗi ko ñawore laaɓude waɗa hoore hakkeji makko teddine ma en keɗo goto e ɓattiɓe Moussa Mara Cameroun orgal woote sumgoji horiya ko leydi kanuɗi wadde ñande 12 lewru ndu gonɗen no jokki e nder ndi leydi kandidaɓe 12 no jiilo e ndi leydi pelle politique no waɗa peeje yewtude wotoɓe tedduɓe bisimilla mon on calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi puɗortoɗen koto Burkina Faso e saaha mo leydi Burkina Faso woni e heblade e mawningol duuɓi tati saminere laamu wannode ñande capantati lewru jeenayyi ɓuuri hitande ujunaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi horejo laamu fadde ngo capitaine Ibrahima Traoré huccodiri e jaydiyankoɓe ɓe alet hanki ɓe jewti e toɓɓe kewɗe wono faggudu dawro jokkodira leyɗele e ndenagu e toɓɓere ndenagu o holli Burkina nani e lawol pewgol ngam folde kuliyankako o jaabima namdal jayndiyankejo goto e ko saabi o timminani fodore nde o foduno e saaha nde o ɓami laamu so folde kuliyankoɓe ɓe e nder lebbi tati keɗoɗen mo kanko Ibrahima Traoré ko Oumar Mamadou Sow firti konngoli makko e ɗemgal Fulfulde. C'est vrai, c'est ce que nous aurons souhaité, mais les choses n'ont pas été comme on le pense. Ko gongo ko ɗum wonno yidde amen kono hunde nde wayani no min cikkirno ni ko adi fof nde min ƴetti laamu ngu min cikkuno ko ma min goppi min gollo kono noon woodi ɓattiɓe amen ete ɓen fandare mumen wonano yo hare nde gas e nder Burkina jiɗmi haalde ɗon tan ko konuuji leydi janane gonnoɗe e nder leydi men min paami ɗum e jewte ɗe min mbadde diplomateɓe yogo e leydi yaaɓe ha mbi amen wondi yomin goppu ɗumen ɓe mballa kuliyankoɓe ɓe mballa amen minenne ko ɗon min paami holko alhaali o firtiɗe maɓɓe ɗo min paami kadi hare nde jogorani wedde ko ɗum waɗi min ƴetti pellital yaltinde dendagal konunkoɓe leydi janani wonnoɓe e nder leydi men guila e francinaɓe ɓe ha e amérique naɓe ɓe gueɗel ɗimmel ngel hande mi haalano on ɗum nde garmi nde e laamu ngu fof so rendi timmani kuri 100 ujunere ko wonno e moftirɗi kono petilaji ɗi ko e limore 100 ɗi tollino holno kaɓirteɗen e ndin baadi ko ɗum waɗi fodore amen jofnude hare nde e lebbi tati wawani laatirade no min jiɗirno e ndiɗo mbaadi. On n'était pas préparé à la guerre, tant sur le plan équipement que sur le plan effectif.